هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. جميل وتبارك وتعالى أبي أفا يبغونا هو أفا تبغونا يلك ونقفتنا غير دين الله كان دين الله. يوم تفسير بي يمبونا دو جنجب تيواتو بليائي أي المتولون ونن فل توبه وانتائه أبيعي يبغونا أجنجر تبغونا فو أفا يبغونا يلك بدأبتنا غير دين الله كان دين الله. وله جومراوي من أسلم أدوتي دو إن أدى أدوتي كو من في السماوات تنوندها أسمان دي والأرض يوندها لدي أسلم له دوتاني الله. جوم تفسير وي إن أدى له دوتاني الله دوتاني مو ولو دوتاني من أو أن دوتاني من سابو بلا إباء كنوتي سالوكي كما بوا كارهان وبو دوجري دو دوله بالسيف بكافه سيد بي كافه جو متفسيروي والمعاينة وإيكي ما يمجيو كونتا إليه فاغوي نوتيكي واتو موجي بيكو لسبب جيبا كالو آياني وتكابون الأشراف بهم لماكو بين نصرانين كوين تجوك كيري كابون الأشراف بيب توقات مبارد بي كم دو كم دوني دو دين النبي إبراهيم نصرانين كوين بي منون توقي دين النبي إبراهيم تجوك كيري لجوك كيرغول ساتي مويت عن تبه جوك كيرغول مبه تبي أي سيتو بيها النبي صلى الله عليه وسلم لبيها النبي جو النبي جو بي أن كابن الأشرف بيهن لما أمبر مورن أمبر رنك تجد دين النبي إبراهيم مانا أن توقعي النبي إبراهيم أن النصراني كوين أن مور ولاند توقيت النبي إبراهيم
sembe wi ay minon ka wala nakuzu bika baika min huwata kita maɗa min jerdai dina maɗa. To se aya ɗo ka jippi ɗo on sababu jippaki aya ka ɗo. Se Allah wi afa gaira dinillahi yabguna, afa yabguna yeli ka ɓe ɗaɓɓitan gaira dinillahi tana dina Allah. Nden wala hu aslama man fi samawati wal ardi. To ɓe sali ko a wi ɗo ni ɓe ɗoyni ɓe acci dina Allah, ngam man jota gam se ɓe tokka sheɗanuji tan. To on modi ɓe wi woni sababu jippaki kaɗo aya. Nden aya ɗo kaɗo ka jippe on asbabu nuzuli maka, nden ha madina bo ka jippi. Woɓɓe bana modiɓɓe woɓɓe feere tafsiroɓe wi aslama lahu man fi samawati taw an ɗo hotana man fi samawati. Wonɓe ha sama kam ɓe ɗowtani Allah ɗo taw an ɗowtare, wala sey to mi waɗi ni, wala sey to mi yini, wala sey to a waddani yam kaza. Kamɓe kam ɓe nani ɓe ɗowti tan. To ka wonɓe ha asama ɓe yoga wonɓe ha leddi. Wa karhan ɗo bo hotana wal ardi wonɓe ha leddi. Woɓɓe maɓɓe ɗowti amma ɗowtare na nde ɗowtare nde dole ɓe ɗowtiri. Seede woɓɓe feere hollama ka fayi, woɓɓe feere soppama jumgel wala doggiye silmi, woɓɓe bo ɗeɗama, woɓɓe bo seede Allah waɗi malaika en ɗowti o seere nde jimbiti dow maɓɓe, nde yibbay dow maɓɓe, ɓe tabitini ɓe halkan nden ɓe ɗowti. Woɓɓe bo seede Allah yooli yoga maɓɓe ha ndiyam nden ɓe ɗowti. Woɓɓe bo seede yotti ha fagen daga man, ɓe yotti ha kolu man, ɓe yi sirii jurɓe nden ɓe ɗowti. To ɓe ɗo kam na ɓe ɗowti ɗo tare nde sago man dole on waɗi ɓe ɗowti man. Kanji waɗi woɓɓe maɓɓe irtoɗɗi bo ɓawa ton ɓe wurti islam man nde annabi ɗo eggiti, ɓe wi kamɓe ka nane ma dole dole ɓe nassiri dina man. Mo doli ɓe bo hande wala duniyaru ngam man ɓe wurti dina islam man. Jomu tafsiru wi bi sayfi wa muayanati ma yulji'u ilayhi, ko ka fayi ko ko oñata goɗɗo faago e noɓɓinki man to ono ɗowtiri dole. Jawmirawo wi wa yurja'una ilayhi, ko wa turja'una on ɗo lorne, wa yurja'una ɓe ɗo lorne ilayhi faago e Allah. Wato ɗowtiɓe wonɓe ha asamanji man ɓe ɓe ɗowtaki pat ɓe lorneteɓe faago e Allah. Allah warjoraɓe be kuuɗe maɓɓe. To haɗo moniɓe wi woodi kalta caato ka woni ha aya ɗo. To a laari jomirawo wi wa ilayhi yurja'una, ko wa ilayhi turja'una, on ɗo lorne faago e maako. Onon ɗowtiɓe ɗowtare ko wala ko woni o nuɗɗini man, ɓe ɗowtiɓe dow doole man ɓe pat maɓɓe ɓe lorneteɓe faago e Allah. To ton kadi ɓe yata ɓe laɓɓina ko moye kidde o nastan janna, ngam wala mo nastatan janna hatta ida nokku wa huzzibu, se to ɓe laɓɓinama ɓe yembama itti ñoroɗi pat ɓe kakkini nden o nastan janna o laɓɗo. Ngam man wato modi ɓe wi wa hajibi ha kala marɗo hakkilo fuu fa ɓe wi kala mo mari hakkilo pat o wajibi dow maako, o ɗowtana Allah, o daaya bo ko wattamo o luuta Allah. O ɗowtana Allah, o daaya kala ko wattamo o luuta Allah pat o daaya ɗum. Amma marɗo hakkilo ba mo wala hakkilo tafsinata ko ɗiɗo man. Tunde kalta caatuka ɗo ha aya ɗo ɓe wi sey mo andi bo heftata kalta man. To ngam man ɗo dow kala anduɗo man pat o ɗowtana Allah, o daaya ko watta o luuta Allah man. Ngam to waɗi banni o hisi mana o suhlana rewugo Allah, o suhlana ko waddimo ha duniyaru man, o suhlana rewugo Allah, o daaya jewti mere, o ñalla yofugo haalaji, o ñalla rufugo fululuji maako ha daga fajira oɗo suumi be suumay fotanan mo kal o joɗa lesɗe kikiiɗo o yewta ko fottani mo. To nange hewtimo tan o egga o hota ha lesdi kiya to kañum on suhlimo ko nde, kañum suhlimo ha hiira. To mana o kam o re'i ngurdam maako dow fewre mere. Ha tafsiru jomu ruhul maani o wi, ruhul bayani o wi, wato woodi biyeteɗo Ibrahimu nul adham
tafsiru aya do waddi Isa man tunde en biido do mako hakkilon do tanta Allah o daya ko watta o rek wato o yedda Allah man do waddi Isa Ibrahimu o wi wodi walojo goddo fere biyete do Ibrahimu nul Adham. Ibrahimu nul Adham do ɓe ɗaɓɓitimo o jeyaɗo Allah kulliɗo daɗɗo masin se sobiraɓe mako ɗaɓɓitimo o wara nde o nasta nder julurde ɗo useni o waasa ɓe qila lahu fajlis lana hatta nasma'a shay'an minka war jodduɓe amin min nana iggo e bolle Allah ko bolle annabiɗo iggo e mana se o wiyata ɓe lallay non noon ko ɗaɓɓitiyami wara mi nanna on bolle Allah ko bolle annabio sallallahu alayhi wa sallama o wi woodi kujeji feere guda nayi ɗo subliyam mi heɓata ko mi wara mi jooɗa mi nanna on ko on mari haaje ɗo se to mi heɓi mi ferwi daga to kuuje nayi ɗo to mi ferwi koye maaje to mi ɗaɓɓita non on woni fuu mi nanna on bolle Allah ɓe bolle annabio sallallahu alayhi wa sallam se ɓe wiyatamo ya aba ishaqa ma hiya kuuje a wi sublima guda nayi ɗo fadema to a yecci amin ɗini min marata haade joode mama min heeditoray be maaji kanjima ɗi yeyanamin ma hiya so o wiyata ɓe aran maaji kam awwalu ha aran maaji ko subliyam hatta yam yewtudu ko be moɗon o wiyta zakkartu mi siptori ina akada llahu wakkati allah jaɓi al misaga alkawal ala adama do annabi adam allah jaɓi alkawal dow maako allah wimo ha ula ila ljanna wala ubali wa ha ula ila nnari wala ubali o wi alkawal man kangal o siptori fa ngal sublimo o heftayi ha o woni seeto o hefti ha o woni tawa nden o wara o jodda be maɓɓe allah wi annabi adam zurriya ma ɓeeɗo ɓe nastan mi ho anɓe mi naada ɓe nder aljanna wala ubali mi faalatako imanuji maɓɓe fotan a baba ɓe ɓinguel fu fotan hay imanu na aa allah ka wi to baba nuɗɗini ni ɓinguel ka ko imanu wuri yottai je baba allah hawtan baba ɓe ɓinguel pat ha aljanna ngam nema aljanna timmiɗa imanuji maɓɓe fotan imanuji maɓɓe fotatako allah wi wala ubali ɓe kami arti mi yiiɗi tan mi naada ɓe aljanna wa haula ila nnari wala ubali ɓeeɗo bo mi ho anɓe mi naata ɓe nder hiite wala ubali mi faalay ibrahimu nul adham wi fala adri min ayil farigayni kumtu mi annda ha mi woni ko jamare ononga ko on anndi yawon woni man o wi o annda ha o woni tunde allah wi ɓeeɗo nastan aljanna wala ko yaalimo ɓe bo nastan hiite wala ko yaalimo o wi oɗo lina o heftayi ha toy o woni oɗo nder nastoɓe aljanna na ko oɗo nder nastoɓe hiite kanjum sohlimo jotta o heftayi o ɗaɓɓita se to o hefti o wi ɗiɗabol maɓɓe annal walada ida raba llahu subhanahu wa taala bi kalbihi fi banni ummihi wa yunfaku fihi ruhu fayaqulu lmalaku lmuwakkalu bihi ya rabbi ashaqiyun am sa'idun fala adri min ayi jawabin karaja min dalika lwaqti o wi ɗiɗabol maaji ɓinguel to nini allah hiiti timmuki tagdi ɓinguel ha nder reedu dadamaguel allah fuufani waɗi malaikaji wari fuufani ngel yonki malaikaji wakkinaɗo faago e ɓinguel man wiyan ya allah am ɓinguel ngel ɗo kam mi winda a caqiwun ngel gabtarel ngel wonan nder nastoɓe hiite na am sa'idun ko ngel gaabugel ngel wonan nder nastoɓe aljanna ngel wonan nder nastoɓe hiite na ko ngel wonan nder nastoɓe aljanna malaikaji ƴama allah banni to allah wiya malaikaji windu o ɗo wona nder nastoɓe aljanna ko windu o wona nder nastoɓe yiite